bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV moni kala salminama inde mun e yettore mun caggal yettude Allah ko julde rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hande noon en gari ɗo e horkajere notitade ganduɗa endam Bilali en gari ɗo e galle ceerno Sidou Mody ganduɗa endam Bilali foof guure ɗe foof ne denti ɗo pulago ngu foof hande ne renti ɗo ha en jiiri hen ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa ko enen tigui jiida e munen ƴiƴam gotom hono Inna Baba ɓi Inna Baba biyeteɗo Hawa Pullo min calminima min juurimama jarama mi weltimama mi salminima mi salmini bandiraɓe fof salmini pulako fof pulako Fouta ka garɗo hande notitade endam Bilali komi garɗo hande Allah e sababu endam Bilali ɗum yettini min ɗum hande horkajere ko batte ɗum yettini kam ɗo hande Fouta non tigui eɗen gonde Hawa Pullo joni noon Hawa Pullo maw hokku en dande seeɗa e pulago ngu gati Foutankoɓe foof ene koɗɗa Inna Baba so jii kadi ɓiyum kadi foof ko gotum ɗum noon hokku min dande welde seeɗa inchallah eye pulaku tinnoɗen suudu Baba ɓiɓe fulɓe hay tinnoɗen suudu Baba eye pulaku tinnoɗen suudu Baba ɓiɓe fulɓe hay tinnoɗen suudu Baba pulaku Sénégal on tinnoɗen suudu Baba ɓiɓe fulɓe hay jinganen suudu Baba eye jangoɓe tinnoɗen suudu Baba eye jangoɓe hay tinnoɗen suudu Baba eye duroɓe tinnoɗen suudu Baba eye duroɓe hay tinnoɗen suudu Baba eye remoɓe atinnoɗen suudu Baba eye remoɓe hay tinnoɗen suudu Baba ɓiɓe fulɓe hay tinnoɗen suudu Baba haywa kelle nafa suudu Baba woni nafa meɗen nafa suudu Baba woni nafa meɗen gilli suudu Baba woni gilli meɗen gilli suudu Baba woni gilli meɗen anden tan jingen suudu Baba den tan jingen suudu Baba ɓiɓe suudu Baba den ten nawtodiranne ɓiɓe suudu Baba den ten nawtodiranne fulɓe Fouta hay tinnoɗen suudu Baba fulɓe Sénégal on jingani suudu Baba ɓiɓe Mali hay tinnoɗen suudu Baba fulɓe Mauritanie hay tinnoɗen suudu Baba fulɓe Cameroun hay tinnoɗen suudu Baba fulɓe Gambie hay tinnoɗen suudu Baba eye pulaku tinnoɗen suudu Baba ɓiɓe Mali hay tinnoɗen suudu Baba ceerno Sidi Mody an jingani suudu Baba endam Bilali on jingani suudu Baba haywa tinnoɗen suudu Baba haywa jinganen suudu Baba haywa kelle joni eɗen ciftane koye ganduɗa koye Hawa Pullo Inna Baba to tawete hande inna mo selli alhamdulillah joni ko France woni mo selli an ko battuɗa yimde ɓooyi malla bo ɓooyi seeɗa joni aɗa wawi hokkude yimɓe morceau goɗɗo
inchallah so Allah jaɓi joni omo hokka en morso goɗɗo haywa kelle dimo yawtata barkinede so dimo yawtata teddinede mimi barkini pullona fo dimo yawtata barkinede so dimo yawtata teddinede mimi barkini pullona fo abibe fulbe kaldo yammi abibe fulbe kaldo yammi pulaku ka barkinami mimi barkini dimona fo abibe fulbe leli yoro so mimi barkini dimona fo abibe fulbe fulbe senegali ka barkinami pulaku ka nyajirami abibe fulbe barkinami jam nyalle modo fulbe futaka kaldo yami abibe mali barkinami pulaku ka kaldo yami mimi barkini bibe fulbe so pullo hokima na inori pullo yawutata so pullo hokima kangeji dimo yawutata so pullo hokima vilangaji dimo yawutata leli yoro so mimi barkini dimona fo kelle aha joni tan koye hawa pullo gonduɗa mbeɗa sikki fulɓe ɓe foof keɗima machallah fulɓe pulagu ngu kala weltima e dande ma welde machallah ko rona ka tiɗani ɓi inno baba ganduɗa so toƴƴiɗo ndeɗo dande welde ɗum hawata pulagu ngu gati ganduɗa inno baba komo inno baba Sénégal inno baba Mali inno baba Mauritanie kala ɗo pulagu ngu tawete tigui inno baba ane tawe ɗon deka so ɓi ko ari ɗo waɗi ɗo ngal ɗo gollal bangal fayida ɗum hawata pulagu ngu holno jiruɗa hande hor kadiara e ganduɗa e enɗam Bilali e kawringal fulɓe kala ɗo ene ndendi ɗo hande nder Horkadial holno jiruɗa pulagu ngu hande no jirmi pulaku hande moɗo welti vraiment somi yi pulaku tan mi weltoto sabu pulaku jiminanmi pulaku ñaƴiranmi ɗon jimi tan ko jimi ko gila garmi ko e hande ko jimi ko vraiment machallah ne heewi kawri ɗum ɗo fof ko kawral hollata yimɓe son kawri tan hunde fof ne hen min jiidi yo leñol ngol yo yaara yeeso e fulɓe fuu ko gotum en fuu ko gotum en mbiyan toon yo Allah yaaru pulako yeeso yo Allah faabu on jarama ɗum noon Allah jarama a jarama Hawa Pulo ko ɗon tigui min baynortoma min beltima no fewi e bandiraɓe kadi arɓe tawtoreɓe foof kadi on beltanama ɗum noon ha saaha goɗɗo so gueno o ñaawi tigui e Pindi TV tawa min Dakar inchallah